الإيمان وتكبيرات إخواني. شغل يتولي الله إجول دي النبي صلى الله عليه وسلم كجوكاري جوكور قل من تيار من شهيدي شيخ تيجان سلمين دي دندان قل بندرا بي بوب لا سيما يبو بسين من إسلام إيمان إحسان ndedo yewtere non ina jeya hen fenyinde e tintino nda wonno Alla ina yettano feewi nokku men mo ganduda ko do doofi miijo wadde sen Islam iman ihsan Alla wadi ma sha Allah nokku men anyam goli nyande 20 août insha Allah taala e be jogori uddidde juma juma non ko farul islam pof eden chalmine hen serem be wurongo cerno men cerno abu baro cerno men cerno jalli baro eden dangal cernajo gondudo e wuro he eden dangal almudo gondudo e wuro he eden dangal kadi khilifa be ada e watbe hen alhaliji munen ha hunde wawi yottade do eden chalminabe eden juurobe eden duonobe l'islam fof na salminabe na juurobe na duonon nafa'ana Allahu bi barakatihim wa bi 'adalatihim wa bi fadalati ilmihim wa bi ghadalatihim wa idan bembadi hunde maunde sabu maade juma ko nyimtinde annabi o sallallahu alayhi wa sallam maha dum ha Allah wada kadi njonta ada tawa ina uddite dum ko neema l'islam l'islam fuf ina weltonobe l'islam fuf ina rutabe teddugal nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam ndew ummi makkatal mukarram wa ari madinatul munawwar elawul he o juli hen juma ndew o yotti madinatul munawwar o adi fuf ko made juma e der juma he o mahiyen chuudi didi suudu yumma Aisha e suudu yumma Hafsa Sheikh Sidi Hadj Malik nawiya kharaj nabidun bani najjar min tarabin muhayyijatil fuadil hibbi zilfagami yaqulna nahnu jiwarun dharibati dufufin laysa fi darbiha tallahi min isami nasa sallam de wuyuti o jippina galle Abu Ayyub al-Ansari on saha yimbe be fof ndi fof toyaade sukaabe wadbe jeyaabe leñol bani najjar ngari ina konga baggi ina kuljina e be mbiya nahnu jiwarun daribati dufufin laysa fi darbiha tallahi min isami minende ko min hoddibe ma min jeya ko leñol bani najjar kono ko min piyata hen baggi ko min ngala hen bakkar sabu min beltori ko gargul annabi sallallahu alayhi wa sallam laysa fi darbiha tallahi min isan alati malik bi o wi lillahi jariyatun qalat mughaniya fa hal alayya idha alhu min jurani wodi ndeysan suko goto debbo korbo yalti o namdi annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi male ko kuljinan mi mbodo ama mbodo welti ko mbido jogi han bakkat وقال لا خير خلق الله مبتسما ان شاء الله ذاك الفوز والحكم النبي بيمو الله ندو حالات دوم دي اومو موسى او ويا الله هن بكار بل دتشو ادو جوغي هن باراجي ندسان نلادو الله صلى الله عليه وسلم ندي يانك دين دي هايم بي فوف غوفوف جوتوي بلاص موم او وني غالي ابو ايوب الانصاري لي بيجيغوم الله وادي o soodi don leydi kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam leydi ndi jeydum ko sukaabe didi al yatimebe o soodi leydi ndi e jawdi sayyidina abubakr as-siddiq dum woni da'al ghulamayn ba'd al-hatt malja'una salla alayhi ilahi munzil ar-ruham thumma stara al-marbat al-mawsul min ma'al as-siddiq thumma stara al-marbat al-mawsul min ma'dila min ma'al as-siddiqihi al-ma'ruf wal karam o soodi ja alhaali o nde sukaaɓe ngari nde mbi ko dokkiri sabu ko annabi sallallahu alayhi wa sallam o waɗata hen belaɗe pittali makko o waɗata hen koto rewrate Allah min dokkiri annabi wi ala mi soodat ɓaade kon al yatimeɓe
on saha onon ne ko dum do jinna mon daciri on son mawni mbawon danje ko naftori don ndeesan annabi sallallahu alayhi wa sallam sujudu cheikh sidaj malik wo fihi masjiduhu yabni wa saqafahu min aljarid yusawwi qamatan nasami endin don leydi ko don o wadi jama makko on woni jama madinatul munawwar sayi ha hande madina jama o e mawnude andu ko don woni jama annabi sallallahu alayhi wa sallam hen non chuudu yumma aishata e suudu yumma habsatu wonno hande natti e der jama he wa fihi masjiduhu yabni wa saqafahu min aljarid yusawwi qamatan nasami muzallilun suffatan yad'uhu wa fihi ya'wi ilayhi masakin min al-umam ndesan de maha ha gasi wada hen kom no berni miskinebe allah be ganduda ngala to nyaani be gondi tan koy annabi koy on don berbe njodotono don tan be njodi ene jiyay mabbe lolludo biyetedo abu hurayrata hadisaaji di habrina kewi sa nana sa sa fo serembe ne bima qala abu hurayrata omo on don koy den don miskinebe o jiya koy on be o sakkotono ndesan en da taasi annabil hadi yufarriquhum ala sahabati yati al ahla bil umam so yi habi njuli geedi habi ngasni nelaado allah sallallahu alayhi wa sallam yalta miskinebe o sarabe e der sahabaabe kari ya hirto e galle kani kari ya hirto e galle kani dum wadi ndeysan ene jeya e neddagal so tawi jama juulama geedi sa yalti woru murguran jaha ala jew so tawi ala mu ala hirande gondo don e der hen nanga nawa galle ma dum woni sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam kono ko mi jiddo annabi hay goto nyaamata galle ma hay goto yarata galle ma ala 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 annabi sallallahu alayhi wa sallam ko enda taasi annabi alhadi yufarriquhum ala sahabati ko kanko yatil ahla bil umami galle mako dental kew ngalo addaftun hirande mako natirte ko hufru dum wadi annabi sallallahu alayhi wa sallam o mahi o do juma mawdo o waddi hen suudu mako suudu yuma aisha e suudu yuma hafsatu baade non allah wadi anam goli kanyum ne mahi o do juma poddo dani do bange kalis e poddo dani do bange mbadi ene jogori udditede le 20 insha allah taala enenne eden calmina bandirabe eden ciftini robe dum do baddo dum fof o fawima e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.